Madina Gounass waktuji jeegom subaka so keedi nanata ko bajifaji belɗi no sawtine ko badi leɗe nogas e nder wuro Sunnango hen legal kala ina waɗi jama hen kala mayi jubbudu soro mum ina septa dow weeyo fodde nogas tati jama hen tati ɗi ko jumaji ko Elhaji Abdoulaye Wolde Ndiaye mahiɗin gila e nder wuro ngo hay ko takkiɗo koye lewru octobre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas goo caggal nde wiite Elhaji Abou Ndiaye golle jumaji tati ɗi puɗɗa juma Sifaw Sarab e Fass min pari ko yamirore ceerno so ceerno yamiri tan wonko ɗum yadata e ko yadata ko par ce que hande Madina Gounass eɗen jogui situation jangde ko heddi ko Madina Gounass so Allah jaaɓi mbaɗi proposition neɗɗo goto fof hoore mum ɓuuran ɗum hoore ma koɗo jeeɗa ɗo gooɗeɗa enen ko ɗon goɗɗen ko ɗum joguiɗen haade men wallude leyɗele goɗɗe walla développement leyɗele goɗɗe ballen ɗo d' abord ko noon Allah wi toppito hoore ma d' abord sa toppitimo hoore ma toppimo ɓesgu ma jaaha banggoɗɗo e Madina Gounass koko men ko enen fof ndendi hay so min mi hoɗani ɗo jamma ñalawma kono noon ne jibmi ko ɗo kommi ko ɗo yimɓe ɗo ñibron ɗo woni jalluɗi ko ɗo goɗi ko ɗo jalluɗi goɗi ɗum noon jiɗɗen ko ɗo wana moƴƴi ɗum tan woni problème. E wiide Elhaji Abdoulaye Wolde Ndiaye yo yimɓe keddo e yamirore e wonde e kawral ngal kawral e yamirore waɗi ha golle ɗe layi o waɗi fondation jatal Madina Gounass o hardini ɗum Elhaji Abou Ndiaye. Fondation ceerno Wolde Ndiaye e gardogol kaw Elhaji Abdoulaye Wolde Ndiaye omon waɗa golle mawɗe e nder leydi Sénégal wona tan e Madina Gounass kono ene herti e Madina Gounass e andude wonde jeeyaɗo e Madina Gounass nehi e Madina Gounass mawni e Madina Gounass kadi mbiyen dañi e Madina Gounass sabu nde dañi nde o yejjita e Madina Gounass so tawi Allah rokki ɗum wune rokki ɗum teddungal e nder oɗo aduna soko jawdi dañƴa soko inde dañƴa e kala ko mbawɗa dañde ko wonno sababu an garɗa ko walla ko wonno sababu jinnaɗo ma ari ko a yejjita ɗum omo andi wonno sababu jinnaɗo makko feri ferani ɗo Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam ko sabu dogde aduna e gueɗe mum foof abboriɗo ceerno kadi ko sabu yidde fandinde diine mum e yidde kadi kala ko dañi so doole mum so jawdi mum e kala ko wawi wonde beele ina gollantini mum ha diine mum moƴƴa ko ɗum waɗi noon nde Allah rokkimo kankone o dañi ngal ɗo teddungal o yejjitani ɗum woni o adori fewnude jamaji ɗi fewnude jumaji ɗi duɗe qur'ana ɗe e wallude miskineɓe Allah ɓe golle ɗe jokkat en Abdoulaye wiri wadde ɗe jokki sabu ko nden jumaji e jamaji puɗɗa darnede e nder leyɗe Madina Gounass nur ihabi ama nanandi e fasi sheikhan bi saidu anodi Allah wahidu noti mama ngare jahoyen to sheikhan bi saidu koye novembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas goo juma Sifaw o fuɗɗa seeɗen ɓe nde tawno anniyaji maɓɓe ko mawɗi gila ceerno men radiyallahu taala anu Cheikh Sirajuddin o annino ɗeɗo boowe ɗo ɗe dinguiri ɗo ngal dinguiral ɗo ko juma on anniya noon gonnoɗo mo ceerno anniyino ha joni kadi ko on wone yaade ceerno men ceerno Ahmad Tidiane ne ha joni ko ɗum woni anniya muɗum ko on anniya wone yeeheɗo ɗo ko jumaji goni ɗo nde ara didede nde plan o hollande seere ɓe mbi mataw ɗum famɗi ɓayde ko juma anniya yo ɓeyde ha ɓuura ɗo mawnude watta noon jama o 35 6 35 ɗum woni jiiɗon jama o mawniri no mawniri ni gonɗen ɗo ko e juma Sifaw noon ko gotal e leyɗe Madina Gounass e yamirore ceerno khalifa o ko noonne kadi e ɗaɓɓade mawɓe leegal ngal ɓe mbaɗi ɗum e jungo Elhaji Abou Ndiaye fewde Elhaji Abdoulaye Wolde Ndiaye nde mahantaɓe oɗo juma joɗɗo ngarɗuɗo patam lammu mo ganduɗa ha fuɗɗa mahede ko gila ñande 5 lewru novembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goo hay ñallungue hande ngo ene wayni golle ɗe jeehi ha temedere nde ƴettuɗa kala 95 gas jajeni ndi ko métre uji 35 kañum e juuteni ndi ko hono noon kadi juma Saraba o darnira hay so tawi on golle mum ina heddi seeɗa juma tataɓo o koto Fass ngon wuro tawete koye funnangue Madina Gounass Elhaji Abdoulaye Wolde Ndiaye darnaniɓe ɗon juma hono no juma Saraba o ni leygal musfala oɗo jama joɗɗo mo jiyotton wona ni kawano
tuggi avril hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ha décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho caggal mum ngalu Elhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye naati hen ngam jokkide golle ɗe lebbi sappo pawti hen mbadi ndi wayli kala ko golletno e jamahi gasi jajendi makka ko métre uji nogas duteni ndi ko 16 métre sabu fodde lebbi jeetati golle ɗe ne golla ko yettere no fewi fawa e juuɗe commission timmuɗo kolniɗo tawi rewa ko koye Alaji Abou Ndiaye e o holla wonde jama o ene sohli wallitede no golle ɗe timmitiri kanko no habri Alaji Abdoulaye Gounass Ndiaye kañum ne yamirimo yo ƴeew ko jokki yo namdo kala ko jokkita jama o on saha ɗum tongue waɗe e kayitaji o hokke kon kamɓe leegal ngal waɗi noon ɗum winda Alaji Abou adana bureau muɗum hollimo fawani hen konngol so wona yo Alaji Abou ya addoya kalis o toppito ha leegal ngal wawa timminde ko yiɗi timminanede ko ngala konngol so wona yettinde saminade ceerno o salmina on mo juura on omo duwo omo welti omo ñaago on duwaw ene ɓeydi nowoye kadi ɓandu he Allah ne waɗi hen nowoyno kanko nenno min arde min janto e moɗon min julde e mon takkusano e weltade golle ɗe hen timmiri ni omo duwano dendagal bannoɗo hen junngo muɗum guila no golle ɗe puɗɗori leegal ngal no darniri golle ɗe joguiɗo maggal emo jogaki maggal fof ha yettiɗo Alaji Abdoulaye Wolle waɗi hen junngo muɗum fof jarama ko hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e nayyi ɓesguji leegal Musdalifa puɗɗino jama leegal ngal taw koye mbadi hesiri ɓe mbaɗi noon hen noon kala ko ɓe mbawi ha ɓe jotti bilgol e wadde soro caggal mum golle ɗe darti e ballal Elhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye duuɓi seeɗa pawti hen o jokkiti jama o jajendi jama o 14/15 e kanawa hakke temeɗe ɗiɗo fawɓe neɗɗo jama Musdalifa ina jaa e jamaji ɓurɗi yoddi e nder jamaji Madina Gounass kullu yamin yeeso maɗa e yeeso nulaɗo maɗa e bi Saydou salatullahi julɗam dumo yiɗe yo gon e nulaɗo maɗa e bi Saydou o tawi e jama e ko jama ka ene yara e bilede tan soro o immina hedde 4 métre ɗon o tawi jama ka e taw noon ɓalal ngal mahama ɓalal ngal ɗo taw ngal mahama e collecteur o taw mahama e o soro o immima ha hedde 4 métre Alaji Abdoulaye Wolle wonnon koye wuuro he o jeeya mawɓe amen hewɓe ene gandodirno e makko meeɗino haalandemo haala ka kono ɗum ɗo ko saabu Allah e sababude Alaji Abou Ndiaye min tinani min joyi tan haw ari ɗo o wi min yomin mbad bila jama o Alaji Abdoulaye Wolle ene jokkitamo wona jokkiti noon ko maade fayde ko waɗi hen ko ene dubla ko waɗano hen adan ko laabi laabi e firti tan ko omo mahaga mamanani haala maɗa o andatama yo faydu ko bi Saydou gila Ndakaru ha yette sawakin ne yerdi e haala cheikhan bi Saydou gila Ndakaru ha yette sawakin ne yerdi e haala cheikhan bi Saydou jama fala golle mum puɗɗa ko ñande ɗiɗi lewru février hitande ujunaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi e ballal Elhaji Abdoulaye Wolle ko mawɓe leegal ngal mbatno ɗaɓɓade fewde e fondation Ceerno Wolle Ndiaye nde mahantaɓe suudu Allah ndu ko jama nawo hakke temeɗe ɗiɗo yimɓe tolna makka ko 12/16 alarba 15 lewru novembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogasi tati Elhaji Abou Ndiaye joɗaniɗo fondation Ceerno Wolle Ndiaye ɗo e Madina Gounass ari dondirde yimɓe leegal ngal e commission o caggal nde golle ɗe gasi ɗo ko kikiɗe yettude Allah kikiɗe kadi duwodirde min gara noon e inde ka Abdoulaye Wolle Ndiaye min gara duwodirde e mon onon leegal falanaɓe wonde ko ɗaɓɓirno ɗon mo yo fewnan on ko min gardama hen ha ɗo so tawi moƴƴi ko ni jinno ɗon Allah jarama so tawi wonko manki hen seeɗa gandon koko tottuno kam ko min woni mi yettinani commission o ha wawa yettade kono kala no jiɗirno ɗon e kala no ɗaɓɓirno ɗon ko noon wino yomin mbaɗir so tawi wonko manki hen seeɗa gandon mataw ko min lombiɗo hakkude mon e makko o woni mi yettinani ko heddi ko kalif mon Allah ko waɗa ko gandon wonde ko kalis kewɗo waɗa ɗo gandon ko ngaalu kewɗo waɗa ɗo so ɗum waɗama gasi enen ɓesgu leegal ngal ganden ko enen mbaɗana rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe daroɗen joktoɗen ɗum kala ko boni hen pewniten to banggue toppitade laaɓal kadi toppitɗen
ko nyande nayi lewru février hitande ujunaaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi hayre adanere jama legal amanatullahi fawa ko hitande fawti hen golle oɗon jama e ballal Elhadji Abdoulaye Wolle timmi. Suudu Allah ndu ina nawa ko ɓuri temedde tato neɗɗo jajendi makka ko nogasi ɗiɗi métre. Oɗo jama diida ko ñande 4 février 2022 guila nden faade hande ko dogdu tan jam mañalom min dari ha yetti to yetti hande. Minen commission ngaji ɗi alhamdulillah ko min jeegom kadi e nanodiral no woni hakkude amen no hanirtani min jettir ɗum Allah no feewi. Hakkude men kadi Abou Ndiaye ko hunde wande fayida no feewi. Min meeɗa arande mbuuɗu o wi min jeeya ha janggo walla ɓaawa janggo ɗum meeɗa wadde. So tardi tan mata ko amin lelde men addoyde wonata kono minen kam kala no min gari min keɓat kalis hayso ko jamma noon ɗum ɗo min jettir ɗum Allah. Guila nden noon minen koye darde min goni ala darade ala lelade ala haydara sona liggey haado yettiɗo yettiɗo. Kamɓe no ɓe jaɓɓori ni ɓuri welde par ce que mo jiiɗa mabɓe fof ene welti ene duwo dañde oɗo jama jooɗo dañde jama baɗo ni kamɓe meeɗano lelade haaɓe miijo dañde jamaji baɗi ni. Allah moƴƴini en noon barke Allah e barke seeremɓe meɗen Allah addini en ɓiɗɗo wuuro ngo dariɗo lang ni wiye Abdoulaye Wolle Ndiaye ittaniɓe ndiɗo teddedi waɗaniɓe oɗo jama taw rewni golle ɗe fof koye junggo Abou Ndiaye. Duuɓi ɗiɗi mankuɗi seeɗa legal Nasrullahi mango mum fuɗɗa adidi ɓe gadodirno e fondation Ceerno Wolle Ndiaye gasi e ballal Elhadji Abdoulaye Wolle Ndiaye kala ko fotno waɗede ha suudu Allah ndu feewo garɗa waɗama ha timmin e gartegol Elhadji Abou Ndiaye nelaɗo fondation Ceerno Wolle. Golle ɗe no jiruɗa ni golle kam hande wonɗo koɗe timmuɗe haɗe laaɓi kala ko fonno waɗede waɗama. Min kadorano ko sonorisation e décoration woni tappi o ɗum hande yettima min mbaɗi ɗum installé min gayni hande jama alhamdulillah rabbil alamin ko Elhadji Abdoulaye Wolle mbiyen walla mbiyen kaw Abdoulaye Wolle kala ko fodanno min timmi hande anniyano ko hele ko waɗede jokirede bon Allah e wonde moƴƴo wonno baɗowo e gardiɗo foof ene laaɓi deedi ene pellitani wuuro ngo maçon o holliri dal so waɗama modification ene ɗesa addude caɗele min kollitimo o holliti poɗɗo hollirede o min pelliti helde jama o to jiiɗa ɗo no jiruɗamo ni ko kelaɗo haw gasi o mata maadi wondi wondude miro wondude caliki wondude dusuji fof ko ka Abdoulaye Wolle waɗi. Caggal jama mbaylari ko jama fulɓe jiiri e nder legal Nasrullahi jaɓɓi ballal fondation Ceerno Wolle ko jama mo juutendi 24 métre e ka nawa hakke 600 neɗɗo cengɗi ɗiɗi jama ɗe ina hertina rewɓe. illa balaghan min Allahi wa risalati ko duwaw ceerno men jaabaɗo e ko yente ko hen fof yente hen par ce que ɗum ɗo koko ceerno yiɗanno nokku o Allah waɗi o duwi hen o ɗaɓɓi ɗum jaɓa min mbaɗino ɗo feere e dow yamirore ceerno ha kay min mbaɗi ɗo jama caggal jamaji ɗiɗi goɗɗi jawtuɗi jama suudu huɗo jama tuufe ɓakke ɗin ɗon fof ɓenni ha kay min gari e jama andir on ko ceerno ari ɗo on daari diidane amen jama o mo maha hamarasi o artoy ɗo o yimmat senge Allah waɗi noon tawi ɓerɗe yimɓeɓe eɗe mawni ɓe mbi yo waɗe terrasse kontina noon rendina waɗa gayi capanɗe e kalisaji dendagal joguiɗo hunde waɗi hen doole mum no potirno naɓa maha yaada ha waɗa soroji Allah waɗi golle ɗe kadi darti ɗon jaari seese ha wayno hande koko ronkita caggal ɗum ceerno artoy ɗo hono oɗo ni sa'a kikiɗo wondo o noddi ɗo legal ngal fof goto fof fawa goɗɗum rendina kadi adda waɗa hen dabba daaka naɓa kono ronka tan yo hunde wano gandaɗa ni hoorema no foti waade ni yaadi hen ha ɓooyi noon darti carrément e nder hen tan barke Allah no watni ɗum ɗo feeñi ballal Elhadji Abdoulaye Wolle Ndiaye e Madina Gounass e jammaji ɗi fof taw noon ɓooyi feeñde e wiide Elhadji Abou Ndiaye kala ko fotno waɗede ha jama o garɗa waɗama te ɓe galda caɗele e commission halfinanoɓe golle mahgo jama o foof noon koye yamirore Elhadji Abdoulaye Wolle.
sukaɓe noon min pamodiri e nder amen wonde emin ƴeewa heetoɓe hen ayo so jaari yontere fof wooda komin tottiɓe walla lewru fof wooda komin tottiɓe ɓe kettan yimɓe jama he en tout cas subaka fof mbo fittete mbo lawƴete kikiɗe fof kadi fittete lawƴete ɗum kam ina famodira ɗon kam taw eyyi ɗon kadi ko yettude Allah tan so wona meɗa halfina hooram meɗa halfina hono am en aywa ɓe jagga ha tiiɗa ɓe ganda kadi wona hunde wemde saabu heewi rewɓe ɗo ɓe jeyani hono ɗeɗo gueɗe aywa so tawi jomum jeehi ha ɓe jii ko woyini aywa jomum ene poti wawde toppitade ko adi fof taw dewal Allah mabɓe ngal saabu waɗiraka ha rewe Allah aywa sukaɓe ɓe noon eɓe manki toppitade jamaji ɗi no fewi ete sunna walla diine yodnat ɗum ko sagatagal mbeɗa halfina hooram mbeɗa halfina sukaɓe ɓe waktuji ɗi fof yoɓe jah jamaɓe juuloya so wona ko ina ɓeydaɓe ala ko ustataɓe Sari Kuba walla Misira Kuba ɗo waɗani Madina Gunasa ɓenne kadi beltorima nde Elhadji Abdoulaye Wolde Ndiaye mahaniɓe jama nawo hakke temeɗe ɗiɗo neɗɗum e wiide joom wuro o ɗum ɓeydi diine maɓɓe no feewi sabu hay sukaɓe ɓe ina jogui kiram ngam arde julde waktuji ɗi to jama. Weltare kam min beltima sabu min keeɓiɗo rewe Allah alhamdulillahi nak ɓurini duuɓi 6 minen naɓi sukaɓe ɓen kala ɗi jangga pour bawɓe men lontare janggo kadi noon ɗi minen jii weltare hakko ko addi bima minen keeɓi weltare e muɗum han sukaɓe ɓe boppata battuji ɗum woni ardi woni weltare fof debbo e gorko minen jii ɗum ɗi ɓeydi to sengo diine to juulgol ngol ko yettere Allah ɗi ɓeydi kala enɗam hakkudeji amen aɓete wona seeɗa minen belto noon minen belti minen belto min pini o kala min juuli am minen du'o jamaji goɗɗi taweteɗi e nder wuro ngo hayso tawi golle ɗin goɗɗoyi kono haɗani ngalu Gunas Ndiaye naati hen ko wayno leggal Karamatu Ukas Nasrullahi 2 to jama Alpha Thiam e jama Madine Touat ɗin fof ko wolle jokkiti golle ɗe ko adi Elhadji Abdoulaye Wolde Ndiaye ina artina Elhadji Abou Ndiaye e ɗeɗo golle lobbe taw Abdoulaye fuɗɗinoma mahde jamaji e nder wuro Madina Gunas ko wayno Ɗaybatu Afia e Nere ko hen jeeya Abisan Una natino hen Allah wahidu noti mama ngare jahoyen to Sheikham bi Saidu biyaɗo Muhammadu najili Saidu gaga dewal Allah ngal ɗin jamaji magol majji ina waɗani fitaram golle en wurɓe Madina Gunas gartam no feewi sabu eɓe jiiti hen koye mabɓe saha nde coronavirus o wiya ari waɗi kulhuli mawɗi no feewi ha tengti e minen dawa ñaama en ɗum waɗani min goƴaji ɗi ganduɗa mawɗi e miijoji holno min jogori wurdude Allah hoddiri noon e on dumuna tan ha Allah feññini ndeɗo rulde tobde yurmede hono Alhaji Abdoulaye Wolle mo ganduɗa gadduɗo ngaalu mum ene walla miskineɓe saabi Allah ene taw hay batte o ɗaminaki hen keɓɗen humpito wonde omo waɗa ɗo gollorde
ɓe ganduɗa maçonŋeɓe ne golla hen enen ɓe dokki en golle abisama un ɗon puɗɗorɗen te golle ɗe nde puɗɗiɗen ɗumen de en jii hen koye men no feewi saabu aɗa golla a manquetake wiyede jobdi ma heewi to gollata jiiɗa hebde haaliss ma aɗa waɗe hande janggo donka hebde walla mbaɗanɗa sillor kono ko kalduɗa e jomum en ko kamɓe hay mbuuɗo ala hen ko mankata ɓe tottere ha timma ko wiyete ouvrier ko corde métier ɗi foof ene famɗi hen mo waɗani hen bénéficie o mi ɗamini tan kala hen kemnoɗo hen hunde yi hen nafoore min Moussa Diallo neɗɗo o wonko wawi haalde e mum hoore mum wawa haalde e goɗɗo kono fodde woɓɓe ganduɗa hoore ma golluɓe e guiamaji ɗi gandumi ɓe mbeɗa andi wonko ɓe dañi hen koɓe dañi hen ko kadi ko yettude Allah nde tawno neɗɗo dañde ha wiyami yoni weeɓani dañata tan ko fodde arsigue ma go fof ko wonno hen arsigue mum ko heeɓi hen ko ganduɗa hoore ma kadi ene tini e hoore mum tigui heeɓi hen neɗɗo wawi hebde hunde mbasa tinde ko keɓɗa ko ene moƴƴi walla moƴƴani walla heewi walla heewani mais tinde wonde ko an ko keɓɗa ko ene heewi ko hunde wonde important. E nder ɗi sankiyeji ɗe Elhaji Abdoulaye Wolde Ndiaye woni wadde e nder Madina Gounass to sukaɓe wuuro ngo ɓurno yitade koye mumen koye on usine pavé koyno tolno e sukaɓe 25 ina gollotno e ngal ɗon gollirgal. Sukaɓe golloɓe hen ɓe chaque jour min mbaɗa 100 mètres carrés comme d'habitude tan 2 jours 3 jours foti à 300 mètres 400 mètres 5 jours 500 jours. ɗi naɓni ngalu sabu kala ko sohlete ɗin cuuɗi Allah ɗum soda koye juuɗe julankoɓe Madina Gounass. layne mbiyata o leeli o arano o ari ko nafoore ɓolde kala commerçant hande Madina ala bi yo yani hoore muɗum kala sengo ngo dillata a yin hoore maɗa minen de ɓen jettamo feewi e ko waɗi ɗo ko min jeehen nafoore ganduɗa gila min puɗɗi men aydonde nafoore e ligguey amen no ligguey yaari yeeso ala kala ko waɗno buɗɗiɗi ande way gon heeɓi ko ujunere ni o tawi men e goho o watti men e sappo tawa neɗɗo ne yaara gotel mbatta ɗum sappo ɗum woni a ɓeydi dole muɗum ɓeydi foof mum sona gagnanomo moom fof ne yen hoore muɗum Madina fof min de goho min jetti Allah min jettimo min jeeyen koye amen no feewi bo yiɗo wonde commerçant mais min gandi mouvement wuuro ngono way mais guila are wuuro min jii kadi mouvement no changeori kadi changement arde doole arde fof par ce que law a wonano journée gadda oto joɗɗa yontere a addata oto engadi nde fuɗɗi liggi makko nde chaque yontere ma natti oto 2 oto 6 sima nattoɗi jippinteɗi jamɗe même chose kala bagage fate affaire mango ko gotum kadi ko ɓuuri mawnude hen e yodde hen mo rewne e jungmo Allah Djiabou Ndiaye eɗen mbiya ɗum kañum no yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere sababu ɗum wonde ni neɗɗo miijiyanke wonde kadi neɗɗo rendoyanke neɗɗo kadi ganduɗo gurdam faggudu sababude makko etade wadde feere ngaalu keɓotongu hen ngu Alhaji Abdoulaye foof e aduɗo ngaalu kankone etade mo ha ɓesgu wuuro ngo wawi dillude hen sababude ngaalu ngu ko waɗa ɗo ko milliard uji o addi ɗo wona million ngaji ko milliard uji limtinɗi o waɗi e nder jumaji e nder jamaji e nder duɗe almuɓe janggoɓe e nder gueɗe codaɗe ɗe e nder temedere foof eɗen mbawi 90 ɗe ko nder wuuro he soda ko golle baɗɗe fayde golla hen kadi ni ala hen kadi ɗo ganduɗa garata ha joom bitigi wima ñamandam ina commission manijo ko yettere Allah fitiram golle en ɓe sen jiiɗi mbiyen e nder temedere fof 90 jeenayoɓe ko ɓesgu wuuro ngo e guure seraji ɗi ko ɓen golli hen sehilaɓe Elhaji Abdoulaye Wolde Ndiaye ino ceedo golle lobbe ɗe woni e waɗande wuuro ngo hay ko takki ɗum. Kanko baɗɗo o ko neɗɗo, kanko baɗɗo o ko moƴƴo, kanko baɗɗo o ko laaɓɗo reedu, kanko baɗɗo o ko jiɗanɗo Madina moƴƴere, ko ɗum waɗi mo wadde ɗum. Sa yi ɗum ɗo wayini ko barke Allah e barke ceerno e barke makko, anniyade mo moƴƴande wuro ngo fof, anniyade mo waɗande wuro ngo fof, ɗum waɗi mo wadde ɗum. Alhamdulillahi rabbil alamina. Kadi ɗo ɗum fuɗɗa ɗo kamɓe ɓeeɗo koye cosaan Madina ɓe tawa. Alhaji Mamma Saydou ha meeɗi haalde ɗo Dakaji ɗo caali ɗo o wi o haali haw gayni o yecciti amen o wi kori on nangi kaɗo haala min mbi ala min nangani o wi kori on bindi min mbi min bindani o wi ala mi sakkiti mi yamiri binde kaale kaɗo haala koko haaltoyde
min waram kaalo on miɗa yiɗi heɗade ka alhamdulillah rabbil alamin Allah holɗum kadi ko jiɗɗen ko fuɗɗi golle ɗe ko Allah addamo o yiira golle ɗe yitere makko min ko ɗum janginomi Allah waɗi en ɗum hande mbiɗa weltori ɗum tan woni ɗon allahumma salli ala seydina musallim. ceerno serani weltanade e duwanade Elhaji Abdoulaye Wolde Ndiaye e wondemo ɓesgu wuro ngo ino golla noon dental ngal. no ɗaccirnoɗa Madina ni eno tawroyɗa toon eno gonirnoɗa toon ha nden e tuggude nden kadi fayi joni saka noon rawane fayi hikka wiyama so rokki tan rokkat ko juuli o inchallah kal makko ngal ala ɗo fuɗɗi ala ɗo haadi mo jogui ko ala ɗo fuɗɗi ala ɗo haadi o wi joguiɗo ko ala ɗo fuɗɗi ala ɗo haadi ina yiɗi rokkude emo ala hay batte ina yiɗi rokkede o wi ɓen no mbawi yadude alhamdulillahi rabbil alamin. gila mayirde hitande ujunaji ɗiɗi e nogasi goo e darorɗe hitande ujunaji ɗiɗi e nogasi nayyi Elhaji Abdoulaye Wolde Ndiaye ngarɗini Madina Gounass o naddi ngalu e nder wuro teddungo Madina Gounass eno yimɓeɓe mbiri no jiiɗoto ni caggalam soroji limtinɗi ina cuppiti e weeyo wuro teddungo Madina Gounass darnugol ɗiɗon sanciyeji no yimɓeɓe mbiri nadni ngalu e nder wuro teddungo Madina Gounass hen jama kala mo jiiɗon ina waɗi hen mini forage werta pavé ha timmi e ɗin pavé ji kono kadi ussi ɗomka woni hen e leyɗe Madina Gounass nden ittere ɗomka e Madina Gounass wonata cimtol men pangol.